Nyalande 38 o wurti. Law nyande hoore yontere ɓe njehi to yanade to ɓe nawori neba meejo urde ɓe pewnuno. Ɓe tawi hayre nde regnama ittama e dow yanade he. Nde ɓe naati ɓe tawani ɗon ɓandu jomiraɗo ndu. holko waɗi oɗon jiilo guurɗo e hakkunde mayɓe o ala ɗo o wurti tiftore ko haalanno on nde woni Galile nde ko ɗum ɗo o haalanno maaɓi neɗɗo wedde e juuɗe bakkudinoɓe mo o feŋete kadi mo o wurtu e balɗe 3 caggal mum. hayre nde regnanoma ha woɗɗi yanane nde min naati hono min tawani ɗon ɓandu jomiraɗo ndu. Eyi ɗum wala ɗon no ɗum wonirta. Aya wuuji ɗiɗi peeñi maleykaji nilkoji no nangue ni ɗon tan ɗi mbimin holko waɗi iɗon jiilo guurɗo e hakkunde mayɓe wona fenande. jaɓe haala amen min jiiɗi ƴeewoye onon e koye mon yanande nde ko mere jomeɗo ala ɗon. Simon Pierre jaɓan min. Yeesu feeñani ɗiɗo e almuɓe mum e lawol Emmaus ɓe duttori e wonɓe ɓe jiiɓuru mawndu. Ko gonga tigi jomiraɗo o wurti o feeñani Simon. min keɓtinanom e lawol he kono nde o hele mburu nde min keɓtinimo. Saare Emmaus so yehi toon ina hawni. yo jam wone mon. ko waɗi oɗon jiibo te hol fof ko adani on sikkitade ƴeewe juuɗam e koyɗam ko min tigi woni ɗo meme kam ma on gandu gatti jinne ala teewu ala ƴiye no am ni ko hunde nde kalanatnomi on saha nde gondunoɗen nde kala fof ko longinano e am e sariya Musa e binde anabaɓe ɓe e jabuwore koko fotno timmude o windono ko nani almasihu ma lepte ha maaye wurta balɗe 3 caggal mum te e inde makko yo leƴƴi ɗi fof kabre no neɗɗo waccorto hoore mum bakkutuji mum jaafe fuɗɗade noon e Yerusalem ko on seedeji ɗum ɗon mboɗon yaha mi jippinoyi e mon foɗore baban nde poɗɗon heddade ko e saare he hande sembe gonɗo dow o jippi e mon. Ko faati e guurtugol makko holi ko annabaɓe ɓe kalno hen holko fadano hen somi tawano holko miijotomi walla ko tinatnomi somi yii Yeesu holno Yeesu yiɗiri kabaru laamu mum sarire